bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe sen meɗen Fitirlé TV on calminama sikki ala to yano artiɗo wonno eɗen tawe ɗo hannde e nder Madina Gounass e leegal Nasrullahi ha hannde tawi eɗen jokki yewtere meɗen Fandu Almoudo yewtere meɗen Fandu Almoudo noon yilloto koye duɗe Alqouranil Karim gonɗoɗe e nder Madina Gounass gam yewtidde e mabɓe e humpitade kadi gurdam jangde nde mo wi Madina Gounass wi Alqouranil Karim nde tawno ko ndeɗo deftere teddude ganduɗa kañum ɓuuri howindade dendagal defte gadinoɗe jippade ko kayre woni deftere julɓe kayre woni deftere meɗen enen fa adi nde eɗen natana yewtere nde e yamirore ceernajo wonmo yamiri yo ar ina jangga Alqouranil Karim bandiraɓe kettoro gam mbawen naftorade ɗum noon ceerno Moussa bisimilla ma. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا صدق الله العظيم. ɗum noon ceerno Abou ko adi fof miɗen calmima kadi calmina yeeɓiyankoɓe sen meɗen Fitirlé TV. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin yettode wode ni Allah ene jaam ɗum fof ko barke ceerno taw kala ko daña eko jiiɗa ɗo heewi ko hen eko famɗen fof ko barke ceerno alhamdulillahi rabbil alamin ɗum tan wodani min hen heddi ko fof ma rewe refte kono ko barke ceerno. E tigui bandiraɓe musidɓe tedduɓe namdal men wonata hakkude men e ceerno Abou ko gurdam duɗal ngal kono kadi e gurdam makko kanko hoore makko iwdi makko so hawrewele jomiraɗo ɗum noon ceerno ko adi foof min jiiɗi tonganamin gurdam duɗal ngal e an ceernajo to banggue iwdi beela bandiraɓe ɓeydo famde wonande rewintoɓe yewtere meɗen Fandu Almoudo. yettode wodini Allah min jeeyaka toon min jeeya nokkuɓe e Guenti min hooram ɗon jinnaɓam jibina gurmi ha dañmi duuɓi jeeɗiɗi babam ittim totti ceerno Cheikh gurdam e mayde ha yettim yarate hande alhamdulillahi rabbil alamin tuggol nden min ceerten hen ñallal gotal ha yetti oɗo ñalawma bomin ɗuggi ɗum e Madina Gounass
ceerno cheikh holko wonta maɗa ceerno cheikh ko tanam banggue ɗi foof ko tanam to banggue nene amen to ko tanam kadi to banggue baba men to alhamdulillahi rabbil alamin sabu ko kawmu babam kañum ko yaayu babam tan e ceerno cheikh ndiɗi yummo e baba yaayu nenam kadi ɗo babu nenam kadi e ceerno cheikh kadi ndiɗi yummo e baba banggue ɗiɗɗi foof eyi alhamdulillahi rabbil alamin itti wattimi e juuɗe makko ɗo kanko ɗon sirte hen ha yetti oɗo ñalawma hannde alhamdulillahi rabbil alamin ceerno cheikh o kanko waɗano toon to genti ɗon o jibina ɗon o daña eɓe keewi neɗɗo wawa limtidde koɓe worɓe mam goni hedde worɓe sappo kamɓe fof jiiɗi nene baba kanko ceerno cheikh goto Allah rokki janngude alqur'an kanko goto Allah rokki janngude alqur'an holko woni sababu janngugol makko alqur'ana nde o jooɗi omo woni suka omo yaara e duuɓi jeeɗiɗi ala duuɓi jeetati hay o wi kanko ceerno cheikh te jangtotomi o yiɗo jooɗino ɗo omo jooɗi e baba makko omo jooɗi e dow mbiyeten wowru ko omo jooɗi e dow heen kayiti gorko goto ina ara gorko on ara baba makko wi ɗum wonde ay oya garowo ya yanana so yettima ɗiɗi ya yodde mum janngoya ceerno cheikh wi ɗum mi jaɓi on wiyete Mouhammad Saïdou o hoɗi ko Thiangay on wondi makko ɗon ha caggal ɗum on sahne nde ardi hotata nde nawuri ceerno cheikh jangui ko Thiangay e daara haalayɓe toon o waɗi gueɗe makko fuutu Allah waɗi noon toon alaji Mouhammad Saïd e ceerno Amadou Bara tawi ɗumen ɗo ɓe juuli alaji Mouhammad Saïd tawi nden Allah wal mum gasani boom omo woni Allah wal makko gasani kanko ceerno cheikh joni Allah wallimo ko waɗi ɗum ko wonde ceerno Adama Niang mo habisam ngun eɓe gonduno on de jagga coldoragal nde kanko ceerno Adama nde o jagga coldoragal ngal no kanko hiddino e galle kanko ceerno cheikh omo woni sanɗo makko o wonde makko ha on ceerno Adama arti ceerno Adama arti ko noon ɓe gondi tawi ceerno Adama nden tawi hankadi jangui omo jangga kaɓorgal kanko ceerno cheikh noon tawi o siwa ha ina heddoy taw on saaha noon kanko ceerno cheikh Allah waɗi noon ceerno Adama noon wonde makko noon ɓe gaari ga hurdugue eɓe goni almuɓɓi eɓe gondi e ceerno Bassir Sall gaari ga to hono wiyetede Gambi ga tawi ceerno Adama en laara ndu urdi hakkude makko e ceerno makko eyyi joni noon ndi ndu urdi noon nde arti nde arti noon arde ceerno Adama noon ɓe garti nokkuɗe e genti ɗo ɗo no duwi Allah wal makko ceerno Adama si accitiba o woni ɗon ha juuɗe caggal ɗum noon ɗum muusimo no fewi o ruttiti e ceerno Adama kadi guimmo titi koni toon e ceerno Adama ɓe garti ha ɗo e Tamba ɗo ɓe kawri Seydil Hadji Mouhammad Saïd o wi ɗumen jottoyi Madina kanko mboni ya Dakar so yewtima on saaha ma ar ɗum patɗo ɗum woni gorgol makko ɗo e Madina Gounass ɗum gila hay goto anda saabu minen kam miɗen min ciftorade ɗum ha caggal ɗum ko rutti ko noon kanko ceerno cheikh noon de ceerno tawi ɗumen ɗo ceerno wonde makko ɗo no waɗi ɗum nder galle ɗo galle men oɗo o woni ɗo woni han kadi kanko ceerno cheikh alhaali makko foof hono wiyete ko ceerno jogui nene Dieynaba oɗo jibin Ibou Oumar nen te ceerno Ibou ma taw dañaka yo Allah yaafo en a faami ɓeɗo fof hewɓe mabɓe tawi dañaka ko wonde mabɓe ɗon e galle he caggal ko wonde makko ceerno Adama ƴetta nawa habisam gun nde nawa habisam gun noon kanko hoore makko kanko ceerno cheikh on saaha noon woni ɗon ha juuɗe ceerno wi ɗum ya waɗ feere gara koota ƴewtude e jinnaɗo eyyi baba makko noon wiyeteno ko Yero Kumba Sokka yaye makko wiyeteno ko Aïchatou faami ɓen fof noko gentinaɓe eyyi Allah waɗi noon ceerno cheikh woni ɗon wonde mabɓe noon kiis Allah waɗi noon ceerno immi ga ari toon ari Ndar nde o ar noon Ndar nde noon ceerno cheikh jeeyi toon jaɓɓoyade o wonde baba ɓe jaɓɓo yiw haɓe gayno ceerno wi komi garowo toon eyyi ceerno wi ɓuuri fulɓe gandirɗo aynaɓe hay hunde ala taarode so wona jawdi orandi hay hunde ala hunde e ceerno wi so Allah jaaɓi komi garowo toon wi ɗum mawɗo no yiɗi yiidema nde o wino ɗum noon tan noon ceerno cheikh ɗimmi dutti kamɓe goppi ɗon tanam goto jibinɗo nenam o on wiyete ko Ndari way o mbiyano ɗum ko Ndari on jibini nenam on noon on heddi toon heddide ceerno on arde ceerno ɓe ndewi paal ɓe gaari ha ɓe gaari genti ceerno cheikh en jano nde Allah walliɓe jottita piiwne taroɗe piiwne foof ceerno ɗari waali ɗon woni ɗon balɗi nden hay goto suusa haalde ɗon haala Madina Gounass so wona ceerno cheikh hay goto suusa haalde haala Madina kala ko haalde ɗo seereɓe ndewa dowma hay goto suusa haalde ɗum Allah waɗi noon kanko ceerno cheikh noon o woni ɗon wuuro ngo huɓɓi wuuro ngo jaatim huɓɓi huɓɓugol mangol e alhamdulillahi rabbil alamin wasif suba koye kiki ina waɗe eyyi caggal ɗum noon ko ɗum waɗa ko noon mataw no immotito noon artiga kanko ceerno cheikh wonno hen goɗɗe noon ne yiiɗi ga no andiri ga ni wona noon wayi toon yiiɗi andude noon yiiɗi no wadde noon kono tawi ɗum garta rutti ga arti ceerno ga haala ɗum ceerno
nde haalanno ɗum ceerno wiya yaa tan muña ay ɗum duttugol makko toon nde o yehi nde noon tawi min hooram noon gargol toon ceernode ari toon nde nden nami jangde te nde mbeɗa yara duɓdiidi jibinami ko 56 jibinami a faami eyyi toon nami jangde nami nde noon demin garat ɗo nde kam te olwala hay ƴesi woɗɗoyde boom saabu kanko tan gontu noon nden demin gonti toon nde tawi mbeɗa yara linde nden asana husni mbiyetedra foti hisboye nogas e jofnugol kono noon nomin jangguirata noon en gandirɗa jangde wonɓe ladde tan emin jangga woda ko wawa wonko wawaka ni noon Allah waɗi noon on saaha fergo juule makko e fergo ngo juule makko noon kanko ceerno Cheikh baba men min wonduno e aruɓe hewɓe kammo jillen ɓeɗo jiiɗaɓe siiko jillen hay foof ɗo ɓe gonno kono hay foof babi mumen mata isi gantinde e ngalduɗal ngalduɗal babam noon wi mayde gurdam yimne yo ceerno Cheikh naw e ni woni gardugol e ceerno Cheikh gondu men mum tuggude nde noon ha yetti jarani hande ɗo alhamdulillahi rabbil alamin en gondi garmi ɗo demin garat ɗo nde haalata ko so haalama ɗum juuti min goni ɗo gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa ɗe hawri nden koye Madina to Madina a faami min goni ɗo nden de gandumi ɗon gandumi bamma ɗon gandumi mamma en ɗon gandumi ɓiɓi nden minen gonduno guese min ko goto a faami yettode woodi ni Allah noon kanko noon hono wiyete ceerno Cheikh woni ɗo ha juuɗe mum demin dokka oɗo galle oɗo goto min dokkuno caggal ɗum noon demin goni ɗo noon ha ngay jottimi alwala ceerno mawɗo noon radiyallahu alluwal koye makko koye tan kanko Cheikh tan ko makko tan Allah waɗi noon ceerno mawɗo wiimi hoto alwal ma yarata in immi toon in ari ɗo wiimi hoto alwal ma yarata mbiɗum enen yara innama yastajibu o imi a dursto mbimi ala mi durstede ɗo wimi waɗ feere ndena deftere nde Seydi Hadji Mamadou Seydi radiyallahu taala anhu ni woni sababu mbattumi durstitade ha juuti durtimi ɗon fadde hiɗi baji sappo e jeeɗiɗi dursitimi ɗon ceerno Oumar Diallo heɗani kam tawi ceerno Cheikh noon heɗanimami ha gayni caggal ɗum heɗanimi wima e deftere mum kam ceerno Cheikh ɗum reeni heewi e deftere kono rendinani kayre fof ceerno Oumar Diallo heɗani kam ɗi hiɗi baji sappo e jeetati mbimami e alhamdulillahi rabbil alamin ɓamtumi Allah wal hoore dow mbattumi hen mbeɗa dusto somi dawi joni hono wiyete guese so meɗa artu joni makko leggal mi artumi ay usulanga almuɓe keewani ha ɓuuri almuɓe wuuro mo mbatti arde seeɗa seeɗa on saaha alhamdulillahi rabbil alamin min goni e ɗum meɗen dusto kala ndiyama mbeɗmi takande ndemi takande ceerno Ali Thioub Balla heɗani kam hisba nogas a faami ceerno Oumar Sitt heɗani kam hisba sappo woni takande timmi a faami min gonmi e ɗum ha caggal ɗum Allah e wonde moƴƴe barke Cheikhna Ahmad Tidiane ndi wonno hunde fof so du awsi jaabima hay hunde ala ko neɗɗo wawi hen a faami on saaha noon pellimi yaltude mi yaha mi janggoyi ari kaala ɗum ceerno wi ala ceerno wi ala jokku alwal ma ni jokkirmi alwala ma alwalam timmide ngal timmide o waddimi ceerno Oumar Diallo on heɗani kam hoore o wimi alhamdulillahi rabbil alamin Allah waɗi ɗum suuka dari faami ari haala mi ceerno Cheikh haala mi ceerno nden hitan ceerno maɓe rutti ma nden hitan ceerno maɓe rutti Allah waɗi noon caggal ɗum noon ceerno ko battumi alwal goɗgal woni alluy ɗiɗi ɓe noon tawi suur ka rendi gasi heddi hantinargol kanti kaɓorgal a faami ceerno Cheikh noon andi ɗum noon haalani ɗum ceerno Adama jogormi ko yaade toon habi sama gunto ceerno Adama wi kala ko mbaɗanno yomi yaade ceerno Bara si ceerno Bara si mi yaade ceerno Bara si mi jokko ɗon alwal ɗum toon wiyete mi jokko ɗon kaɓorgal ngal ɗon jokkumi kaɓorgal kanko jangganimi kaɓorgal alqur'an kanko ceerno battume mum Allah wal hoore mbay battume mum Allah wal hoore ha ndenmi takande Allah wal hoore Allah waɗi ceerno Abdoul Aziz ceerno ittimo on saaha ɗon nawimo Dakar nden tawi omo jangguini Mouhamadoul Kabir en mbay tawi omo jangguini Mouhamadoul Kabir en eyyi ceerno Bara en nden ceerno Abdoul Aziz ni tawa nawa ɗumen Dakar go ha ɓooya nawa ɗumen kanko nawno on saaha noon Allah waɗi ceerno wi battumi alwal ngal ha jettimi ɗo no caggal ɗum noon ceerno Bara heɗanimi o wi ma suura ka kay timmi machallah ɗum ceerno Bara si kanko jangganimi kaɓorgal kanko battumi alwal hoore ceerno Bara si Tamba neɗɗo welsidi noon kono noon kanko kay woni ceerno tawi ka gonga haale kanko ɓuuri wonde ceerno eyyi kanko ceerno Cheikh kay on kay ko jokki golle mum hatta kadi somi janggoyi toon somi arti komi dawowo golle kanko kay holmo mbiɗa woni haqiqa o so tawi won ceerno ma ceerno Bara si eyyi ceerno Bara si ko ceernam ceerno Cheikh noon woni foof kay woni nene kay woni baba kay jogui alhaylo foof kono kay waddimi kadi e ceerno Bara a faami janggume mum himlu janggume mum rasul janggume imul barde janggume mum dendagal ko jangguete e kaɓorgal fodde ɗumide kanko jangganimi kanko ceerno Bara si a faami on waɗi wiide ko on woni ceerno a faami on saaha noon min goni e ɗum kis Allah waɗi noon pellimi yaltude noon mi yaha mi janggoyi ceerno wi ala kotomi yaha mi jokku tan kala ko janggoyteno ina heeɓoɗo ni woni Allah
joni caggal ɗum noon ko waɗi ɗum ko noon ha gaynumi noon ceerno Cheikh noon han kadi tawi min fuɗɗima ƴoddel feewi o wi yum nar galle ni woni nargulam galle ay nargulam galle noon mi nanmi galle nde noon haɗani mbeɗa liggoyo mbeɗa jogde Allah wala mbeɗa jangguirmi duɗal ngal ɗon ngal wonno galle ceerno Cheikh tawi ngal arani ɗo duɗal ngal koto juuɗe makko wonno juuɗe makko wonno aɗa jangga hen aɗa jangguina hen eyyi dendagal ɓeɗo ibunen ɓe suka mawɓe e fof min jangguini ɗo so limama hande wonde ɗo leegal ngal gomi jangguinani ala ɗo a faami on saaha noon battum jangguinde ha caggal ɗum gandirɗa galleji no mbayi ni tawi mbeɗa jama amen o min jogguino galle o jama o ko gallam woni ɗo jami mbeɗa fewnir par ce que dewi mi artimi addor leggal mi fewno galle o ceerno Cheikh ina walla ha caggal ɗum no ɓe pelliti wadde jama nde ɓe pellitno wadde jama noon ceerno kalan ɗum ceerno noɓe kaali ceerno hombo galle ɓuuri wonde hakkude wuure ɓe mbi ko gallam o ceerno ceerno de arno nde no raari galle o noon ha gay saabu ta fof ceerno aratnoɗon kam ceerno Tijani omo aratno ɗo omo raara galle omo yaha tan o yiɗo dawa ande wuuro ngo nden o wundini toon tan kanko ceerno Allah waɗi noon o wi oɗo galle o galle ga mboɗo gonno wi wadde ga o ko jeynomo ko ali beeteɗo ali hande oɗo on jeynomo nden galle Madina wani galle Madina hande nden kala jaaɗo wuppi galle mum galle rukkirti pelliti rukkirde goɗɗo noon ceerno wi ala on galle yo mbaɗa jama oɗo galle yo ƴettu ay ɗum waɗi hewɓe sikku taka min iɗi ceerno Cheikh en Cheikh ay ni o suuka galle o alta ceerno wi mi fewni ni woni galle o on tigui duttinantomi tan ko seeɗa caggal nde ceerno Cheikh immima to jinnaɓe ma mbaddima e juuɗe makko mbiya yaade mabɓe dokkima eyyi beela nde gaynuɗa jangde nde a ruttitima toon walla ko kamɓe gaari ɓe gabbima ruttitaki nde gaynumi tan mi waɗinimi galle kanko ceerno Cheikh jooɗimi han kadi ko mbeɗa janggui Qur'an mbeɗa janggui Qur'an mbeɗa jangga chéri mbeɗa ceerno Bassir Thiam o darsini kam defte kewɗe a faami ceerno Siraj Mouhamadoul Amine darsini kam defte kewɗe a faami yettode wurdini Allah on saaha min kala ko dañmi ko ɗon dañmi ɗum dañoyani banggue goɗɗe yarani banggue goɗɗo fof ko ɗon dañmi ɗum e Gounass on saaha noon guimmiɓe o nden battumi nde noon hen to yaade men darsoyi men artude on saaha noon to gandirɗa galle ni nani wonda e ha yetti hande o ñalawma duɗal ngal noon lesdi maggal no ngal woniri ni foof ngal ɗi ko juuɗe ceerno Cheikh saabu kanko yaafi kam o accitimi yihto galle ma o accitimi e sukaɓe wi ƴettu a faami woni mbeɗa janggi ɗiɗan waɗanno komi yahami jangginoy toon mi arta kono wimi ala wattu ɗon duɗal ngal gadi min kala ɗum ceerno men oɗo ceerno ari ha ɗo daari dow duɗal ngal o wi yo ɗo duɗal ngal wonɗo ay ɗum waɗi duɗal ngal lesdi maggal ko ni waɗi a faami wa amma noon kam demin goni nde ɗo kam gurdam almuɓɓe saabu ceerno bawa on wiyete Mamadou Gaye en sukaɓe fof tawi ɗiɗo tiɓe ɓen fof ɗon ganga ɗon janggano ɓiɓɓe ruwoynaɓe noon pucciri ɓe fof ɗon gonno joni noon e nder ɗum noon komin battu janggin ko noon kono ɗum ko dawgol guese tan kono wa amma on saaha noon e oɗo saaha jiida ñawore eyyi wa amma on saaha ɗum kam ala ñawore emin jogui noon almuɓe kadi imminoɓe leydi to eɓe gaari ɗo e galle he ɓen maɗum woni hedde sappo ɓe fof ɗon janggi ha ɓen fof noon hande koɓe joom barkijere ɓen guuri to guuri amen to joni noon caggal ɗum noon ɓen noon heɓe joguino duɗal ngal ha ɓeɗon dañani ɓen joni compagnie oɗo babou en compagnie hono wiyete Alhaji en ɓeɗon jiiɗa ɗo Ibnu Umar ceerno Cheikh en ɓen fof woɓɓe hewɓe mabɓe ɗen toon akni huɓɓide duɗal ngal eɗen ciftino bandiraɓe yeeɓiyankoɓe sen meɗen Fitirla TV ha hande ko ɗo e leegal Nasrullahi gonɗen e ko wona ɗum ko beela e nder ngal ɗo duɗal a dañi ɗo renɓe alqouran aɗa wawi artande men o rini holno men oɗo babou o ɗo rini alqouran a juuɗam fani ɗum waɗi mi wawa haal ɗum so feeji haal ɗum tan weltare warani saabu jooɗa tan daña denɗal Qur'an heɓani wo amma kadi hono wiyete Ousmane on ko ɓiya miñam on kadi ne ko noon ɗo reeni alqouran ha gayni so wuppine ko ɗo reeni alqouran Moustapha ko ɗo reeni alqouran no wiya Moustapha on ko ɗo woni e Madina ɗo on ko ɗo reeni alqouran on ko ɗo reeni alqouran a faami ɓeɗo kam ɓuuri wonde kam e juuɗam kam ha ndin ɗo alqouran wo amma noon ko heddi ko keewi neɗɗo yahata jibde ha gayni tan fof kito ya ndende ɗen gandi Madina won aada no joganoɗo jeeya ceernajo immo tan yaaha ɗanno yaada e almuɓe beela ɗo wowi yadude almuɓe walla ala an mi waɗi ɗum ba laabi ɗiɗi mi waɗi ɗum ɗo laabi ɗiɗi min jaaha Gambi eyyi min jaadi ɗo e almuɓe nden de min goni galle ceerno Cheikh to nden mbeɗa yadanno e almuɓe Gambi e Gambi ha ceerno Cheikh immi taw wimi toon nden ko Abou Houra en ibnen ɓeɗo ɓe gonno nden eɓe keewi e leegal he ɓe fof heɓe gonno nden min jadanno Gambi min gono toon ha juuta min jaa toon ha gotol hen ceerno Cheikh tawi kam toon o wi kam ruttu wattu e alwal ma ngal
ay ɗum artirno kam ga gartumi gam gonmi wadde alwa gakkam keddude maɓɓe ɗum e tigui wonmo tawɗen ɗo goto e sukaɓe maɗa ene wiye Baboy kañumne ko goto e jangguinoɓe alqouranil karim kanko tawɗen duɗal ngal beela ko an waɗimo e duɗal he omo jooɗi noon mo jangguina walla ko onon ɗiɗi foof kon jangguinoɓe oɗo saaha holno wonirɗo min kam joni wona jangguinowo joni o saaha mi yantate hen tan ma woni yontude hen nde tan mbeɗa heeɗo mbeɗa walla ɗum ene kono kay woni jangguinowo tawi ko gonga kanko woni jangguinowo min jangguinani saabu so ina yeehi woni lebbi joyi ladde woni to arti tawi ina wayi wano on ɗum way on woni jangguinowo min kanko oɗo kanko Baboy eyi ɗum waɗi gandal ɗum e makko inchallahu taala ma ala sikkittomin ha hunde so wona yo Allah waɗe makko barke hanki wonno wano kono kadi hande wonno way won caɗele gonnoɗe hande gonnoɗe hanki hande ɗe ngala kono kadi hande oɗo saaha mo gonɗen wonno jangde nde lelori wonano jangde lelori no hanki holno jiiruɗa jangde alqouranil karim hanki e hande tawi ko ɗo e nder Madina Gounass noon gonɗen e haalde beele wonko wayli hen walla ala jangde adana nde no wano ni ina wayno wona noon wayi joni saabu yettode woodi ni adana duuɗe ɗe kala ndeerɗe annanano ɗum e Madina Gounass janggo kala kijjiɗɗe a jammu annanano ñawol Madina jammaji aɗa hande noon awa ɗum nan ɗum waɗi noon so wiyama waylima ina wawi wonde ine nano saabu nden ala fof almudo kijjitto jammu annanano yimɓe durusto futurusi juulama joni kala jaaɗa e beddede kayitaɗa yimɓe durusto hewɓe renɓe alqouran ko nden den ndingol alqouran ceerno Habib Yaya aɗa andimo kay ma kuɓɓanoduɗe jamma taro in janggo eyyi minen kadi ko ɗum woni kiram amen hamin dañi deftere nde ɗam kiram noon hande ɗam ala hande mo jiiɗa fof ko laamɗo hono moon on fof ko on laaɓe eyyi laaɓe ɓolɓe wa amma noon kako wonno adana ko ɗum kam sa raari ɗum hande tan ta jiiɗa ñawol almudo kadi so reeni alqur'ana wona kay goto heɗanto hoore mum wona ceerno mum tan heɗanto ɗum a totta ɗum ceerno goɗɗo totta ɗum ceerno goɗɗo heɗanno ɗum eyyi on kadi anda wonde o reeni ko ɗum gonga seedano ɗum eyyi ɗum adana ko noon wano hande noon neɗɗo a tawa ɓiimo reeni ɗum wiya ko ka reeni kono taw nan ɗon tan ko wowde tan woni ɗo hay sa wi ɗo han neɗɗo misto tan taw anda ko massata ko eyyi ɗum noon hande ɓuuri yadde kono noon yo Allah heɓɓito eyyi ko wona ɗum ko duɗal potgal dani eɗen gandi wasata taw won erago ngo beddotoɗa walla won caɗele jogaɗe taw ɗon ñaagui hen ballal ene wawi wona laamu ene wawi wona yimɓe leegal ene wawi wona yimɓe taw ko telɗuɓe joguiɓe wawɓe wadde hen so tawi ɗen caɗele ne goodi ko holɗum ina woodi kay ha heewi ba ina woodi ha heewi caɗele kay ina goodi saabu komin jiiɗi hen ko Allah wonde moƴƴo tan du aw tan jabaɗo saabu ɗum ɗo ko caɗele jeeya ko ɗum hen caliki ayi yimɓe noon tiɗnima aɓɓin hen kaaɓe guiɗoro wani ko wanno o saado wani ko wanno ayi hande kadi ɗum yarata hande ɗo ɗum koye caɗele he bo amma gurdam adunɗam kam gurdam ɗam kam machallah Allah no waɗi nde woy heddi ko sukaɓe foof janggat tan ɓe jaaha ɓe garta kala en wonɓe ɗo kadi e galle hen kadi kala wonɓe ɗo kadi ñaman jarat Allah erdoguini foof ñaama min bo ala falta baba noon en daari hen en tinni hen tawi ko gonga omo daari hen omo tinni hen hayso haaldanima mbeɗa andi ñamate ko eko yarate ko fadde ɗiɗo sonɗaji gonɗi ɗo fof e fof ene ñama yarate ko tawi ɗo fof min ndendo eyyi ɗum tan woni ɗo goɗɗum ala wa amma noon caɗele noon gonɗe hen keddiɗe almudo foof ko labude heɓa caɗele ceerno kadi ɗum labude heɓa caɗele kono sa wi an heɓata caɗele almudo heɓata caɗele wona gonga Qur'an ko labude ko ma tampe Qur'an kala ko neɗɗo wadde hande sa raari joni fadde yimɓe no mbaɗa ni e ɗum hawni holko hawni ɗum ko yimɓe foof ko noosoɓe adana noon ɗum ala eyyi ɗum wadde noon sa wi wayni ñaama mbeɗa waynima labude aɗa andi waynima hay onon joni saabu onon ɗo onon goni yontande onon jonta kono sa raari no wano adana ni e ciftorɗon tan ciftorɗon e ciftorɗon joni ko wona ñawre wotere safande yimɓe foof ko laaɓe wasiya maɗa wasiyamka janggoɓe e jangguinoɓe kono e jinnaɓe almudo kala ko ceerno mum wayi noon o wata ceerno so woni bawɗo gandal almudo ko hen jeeya so ceerno woni wawa gandal almudo ko hen jeeya ɗum waɗi noon almudo kala ko wawi dande ko barka ceerno makko kala de wawi hunde ko barka ceerno heddi noon yimɓeɓe awa addu ñawre mabɓe saabu sa ari joni ñawre mabɓe tan tawa hunde nde hawni welani haalde kono tawa ara huccite ko wonno gandunɗa adana ko ganduɗa joni ko wona ñawre wotere ta guiɗɗa ɓinguel ma totta guel ceerno an kay accu lawol ceerno te jiɗɗa ko yo janggu accu janggu kono wa amma noon yo jangguɗa ha ɓooya kadi waloyto walla ñalloyto ɗum wona janggo almudo ko yo wondo ceerno mum te wawa ganda ceerno yiɗi ɗum so ceerno ñaami ha koɓe ndendo so ceerno ala hay hunde ɓe ndendo kono wa amma jiirumi joni ni jiida ñawol
on saha saabu sa raari hannde oɗo zaman sukaaɓe hannde ɓe fof ko laamɓe aɓinderi e fof koɓe laamɓe eyyi joni jomum ana weeta ɗanade ha nangue ɓuri hakkude hoore ɗum immade on hoto janggata Qur'an jangga joni fodde heure goto fokkiti yallah woni ɗum ko ɗum jangga idan waɗat noon so tawi a naati jang a jooɗo joni fodde heure uji joyyi heure uji nayyi taw koko janggate mbawa windande ma guila takkusani leela Allah ngal joomum ari jangga so ari kuñɗa guila wendo ko hay goto meeɗa jooɗade hono wiyete taw hono wiyete subaka taw huñaki abu ɓeni juuɗe aɗa noon ɓeɗo jangguirani kono hande wawa ɗum dañ a wawa ɗum dañde hande daroɗa tan suku tan boni fonde salatu yonat tan huuño a hawrata hiɗo hande neɗɗo en foti wonno huuñade ko mana gueɓo hakkude taw hakkille han kadi nandi goɗɗum jinnaɓe ɓe ɓeydi tinnade eɓe tinni to banggue ballal e wadde eɓe tinni kono ɓe ɓeydi tinnade yoɓe gacci juuɗe sukaɓe e juuɗe seerel ɓe ballaɓe ɓe daña gandal kono almudo janggude ndi woni ha heddora seeɗa jinnaɗo mum nanno ɗum on demal walla nannoye ɗum goɗɗum bonno ko janggatno ɗum fewani eyyi so immima noon so janggani noon wiye ceerno o jangguinta kono taw ceerno nani maaya janggani ha maayi ha almudo fuɗɗi watti yiyande binde mum watti waɗande hoore mum so wonti noon joni ɗum ɗon wiye wonde jangguinani ɗum ko warde almudo ɗum warde ceerno eyyi ɗum noon yimɓe jinnaɓe yoɓe tinno gacci almuɓe e juuɗe seere nde soɓe gacciɓe ɗo tan duuɓi seeɗa tan goto fof dañata foti dañde wonko teskiɗen joni ko jooli kadi woni conférence uji batteɗi ɗi hitande foof duɗoɗa waɗa conférence almuɓe ne jangga jinnaɓeɓe nodde sukaɓeɓe jangga jinnaɓeɓe ketto ɗum ne kadi so tawi hol nafoore jiiɗa e mum eyyi nafoore mum waɗi nafoore saabu sukaɓe kirodirat si tawi joni en mbaɗi goto ko darimoɗa ɓe janggi oye darimoɗa janggi mo wawa o hirat kirgol ngol tan waɗi ɗum waɗede wona nafoore wonde kirgol ngol joni soɓe kirodiri tan ɓe dañat jangde eyyi ɗum woni nanta ko joni waɗe reftoji ɗi jomum en daro jangga goto en fof kadi ine yorno keesi mum kadi wiya minne so tawi ɗumami dara ɗum jiiɗa ɗum e ɗum waɗi nafoore eyyi saabu kirodirat kono almudo mo hirata on wa ala jangga neɗɗo ko ma hira kala ko hiraka dañatako jangde noon wono dañ tan kira kaari woto ɓuuram woto kaari ɗumnam ni walla kaari wawa min mi wawani ɗum tan woni kiram ɗum beele hitande hikka nde eɗen jogori wadde conférence so tawi eɗen jogori wadde conférence ko holon ñalawma nannguɗon kadi ko holon miɗɗon teddinirde conférence so Allah jaaɓi inchallahu taala mo kam so Allah jaaɓi ko baɗowo 4 février ode ko noon min mbaɗat ɗum kay so Allah jaaɓi waɗa kadi ha yooɗo ha weela ha yooɗo emin gandu yiɗum inchallahu kala neɗɗo kadi min mbiɗo bisimilla mum bawɗo won kay foof no gando on e wona gando on foof bisimilla mum holmo miɗɗon teddinirde ñalawma ceerno mawɗo Mouhamadou Seydi on min gani teddinirde ñalawma eyyi emin jortita Allah kadi so teddinirama kadi welat min teddinirnomo rawane ceerno Cheikh hikka noon kanko teddinirama ceerno Mamadou Seydi radiallahu taala kanko jeeyi alhamdulillahi rabbil alamin koko wonata kadi bisimilla moon onon foof dendagal kala gonɗo bisimilla moon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗo min kaddata e moɗon yewtere meɗen hannde so hawri welede jomiraɗo kono jokke e rewidade sen meɗen Fitirla TV noon jarama bismillah fatiha fatiha yalla rena dine Allah jaabu du'a amin Allah ren Allah fewn amin